bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eɗen yetta Allah, eɗen juula e nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Eɗen ɗo hande noon e saare sutura egge, kala mbiɗo saare sutura egge noon hakkille ma yahata koye ceerno men ceerno Hammet Diallo radiallahu taala anhu. Oɗon gandi heɗen e lewru teddundu woni lewru mawlud, mo lewru jibinande ɓurɗo windere nde woni nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Oɗon gandi nduɗo lewru noon ko goƴa ceerno men wonɗo ceerno Hammet Diallo ha mo ɗo waɗa gammo hitande kala. Fulɓe fof ɓeɗo kawra, kono noon julɓe fof ɓeɗo kawra. Longto mum noon ceerno Amadou Hammet Diallo mo ganduɗa kamne koye kosɗe jinnaɗo mum gorko o woni kosɗe ceerno men ceerno Hammet Diallo. Machallah, ɗum taki gammo ngo jokki ɗo e saare sutura egge, machallah, yaaduɗo en e ɓesgu ceerno Hammet Diallo, machallah. E ɗum noon hande garɗen ɗo gam huccodirde ceerno o jewtude mum e ko fati e gammu ngo, kono ma en jewtude hen jewtude mum e toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa maɗe naf leñol ngol inchallahu rabbi. Ceerno Amadou Hammet Diallo, min calminima, min juurimama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min calmitimama Elimane Demba Ka. Min calmini dendagal bandiraɓe fof, min juurima, min du'ima, te min ñaaguima du'aw. En jetti Allah okkuɗo en hawride e ñalande hande nde, saabu rowan en mbaɗino ɗo ko wayi ni nde certeten mbiɗen ko yen battuni ko arata. Allah moƴƴo acci en ɗo ha en kawriti hen, nden noon jetten Allah e dow ɗum, saabu wona ko weeɓi. Woni yinnoɓe hawridde hen ɓe kawritani hen, te laa ko ɓe mbaɗi Allah ha o naɓi ɓe. Enen heddiɓe ɗo ɓen hala ko mbaɗanɗen Allah ha o acci en ɗo, nden noon koye moƴƴere mum tan. Nden noon en jetti ɗum e dow ɗum, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. E rowani en garino ɗo mbaɗɗen yewtere ko fati e mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hikkana en garti so tawi Allah moƴƴo tawni ene jaam talata garaɗo mo janggo o si arti inchallah mawla eɗen mbaɗa ɗo ni no gownoɗen waɗ. Hikka waɗata duuɓi 32 ko puɗɗiɗen waɗ mawludu o. Alhamdulillah rabbil alamin. Bandira fof ana notito, ana garana kawrita hen, mbiɗen eɗen mawnina jemma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ala ko ha mawnoren hen tan enen, kono jemma o mawnino nde woni jemma nelaɗo Allah tan, ko nden o mawni. Enen noon guetoɗen dillina hen saabu ha mawnoren e nder hen. Alhamdulillah rabbil alamin ko tawagal, te koko waɗɗe julɗo o nelaɗo Allah mo ganduɗa o tagiraɗa ko sibu mum. Si tawi ñalande nde o jibinano, si arti tokora nde arti no pamirta, nden noon sa wi aɗa mawnina, ko Allah okkuma ngon miijo, okkuma on haqqil, okkuma bawal ngal, saabu won wurdunoɓe mum guetanoki en. Enen noon en gurdani mum, en jiyani hay jiiɗo ɗum sona tan taw koye koyɗol, kono alhamdulillah saabu yidde men nelaɗo Allah, kala ko wiya mbo waɗatno walla mbo waɗanteno en guetoto. ɗum woni sababu so tawi Allah tawni en jaam eɗen kawrita ɗo mawninen jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ceerno oɗo tolniɗon e heɓago gammu ngo no wayno yettima haaliɗo joni ko talata garawti si Allah jaaɓi. Holɗo tolniɗon e programme o? Alhamdulillah rabbil alamin. Eɗen hen nde rungi rowan tan nden puɗɗiti en. So ñalade nde rungima tan en puɗɗitotiti, mo Allah hawriddini hen foof tawa waɗi hen fodde ma. Eɗen e programme machallah. Bandiraɓe fotnoɓe tinnede hewɓe tini, kala ko fotno waɗede hen ko waɗɗi ko foof ene hen no waɗe. Won tan wona fof waddotonde wotere, en jarata hen gotel gotel tan, jamma jamma accata ceeɗu. Ɗo e talata o si Allah jaaɓi tan inchallah horaki tawat gueɗe ɗe fof kawri. Eɗen jogui goƴaji noon, goƴa ɓurɗo en tampin noon walla mo ɓurɗen miijo, ɓurɗo on haqqillaji men woni bolol ngol hakkude ɗo e godoron o waɗɗani ga ko kilométre e feccere tan. E ko ɗum bolol ngol ɓurani moƴƴu, hatta noon na yahode oto ko famɗi fof a yahata hen, saret na yaha, moto na yaha, kono eɗen jiiɗi ko ɓuri noon, te Allah moƴƴo addu yatin, saabu won ko woni ɗo alano ɗo. Nden noon ko addi ko won ɗo ko ɗum addoyta ɗumane. E inchallahu taala ngol arat ha ngol waali no jiɗɗen, yo Allah tawni en tan wota en luutay. Gammu saare sutura egge ko gammu mo ganduɗa hande eɗen mbawi ko gammu international, saabu waɗi hen ɓe ganduɗa ɓe gimmorata ha caggal lesdi ɓe gara ɗo ha Gambie, waɗi gimmoraɓe toon ɗo ha Mali, waɗi gimmoraɓe toon ɓe gara mawnide ɗo jemma jibinande nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In wonti goƴa julɓe Allah ɓe foof arde ɗo e saare sutura egge. Est ce que gammu ngo ninoɓe ɓe ganduɗa kamen gardi en to banggal laamu ɓe hen natni cungu mumen, saabu hande gammu fotino hande ina waɗane ko wayno CRD walla waɗane CDD ha CLD
oɗon nokku mo gonɗe woni arrondissement Koumbal est ce que hoɗon dañi ɗum ɗon e laamu he? Miɗen jogii miijoji ɗiide min ɓurani soccotirde e mumen noon no feewi kono miɗen jogii miijoji ɗi min mbaɗi hikka en mbaɗi leetar faade e mumen pour ɓe tina ɓe ganda ko wayi noon naɗo waɗa wonande helfuɓe en laamu to wonɓe ɗo ɓe yawtuɓe eɗen jahatno ha toon mbiyen ɓe noon eɗen mbaɗano hay lettre uji kono en kewani yiide ɓe ɗo won tan ko kamen Allah waɗi ɗo laamu ko ɗowdi Allah gondi e aduna ɗum tagui mo nangue wuli fof ɗogana ɗowdi ɗum tagui eɗen doganaɓe so way ko wayi noon si waɗi tinnen ɓe kono ɓe gari ɓe garani hatta en jawtinat sinno ko sagoji mumen sagoji men noon ɓe gara hikka en tinniɓe saabu hay croix rouge naɓe en bindiɓe lettre yettima médecin o joni hanti heddi ko kettoɗen e mum tan si ñalande yettima ɓe mbiɗen eɗen cohliɓe ɓe gari firti koɓe mbaɗi ko jiɗɗen go si ɓe mbaɗani ni en pelataɓe wasa yetto tan taw eyyi to brigade gendarmerie to aussi ko hono noon hitande fof ɓe nelda en élément ji pour sécurisation jemma o ɓe gara ɓe mbala ɗo ha weeta ɓe puɗɗa yafotireɗe ɓe duwotireɓe koota eyyi kono kala ko jiiɗa ko fuɗɗete fof koko jalni koye fuɗɗede gonɗen saabu hikka waɗi duuɓi 30 mbiɗen maggal Touba hikka waɗi duuɓi 150 nden firti ko maggal Touba na en hecci nden na wawi maggal Touba ngal nde ngal fuɗɗoto ko hono ni fuɗɗorino enen so Allah jokki balɗe men ne wawi yaha ha yettoyo toon walla ha yettoyo ɗo ɗo jiɗɗen ɗo yo Allah waɗ ɗum eyyi inchallah sa sprege noon ha joni en jii waɗani courant taw oɗo démarche uji ɗi tolni eyyi alhamdulillah rabbil alamin démarche uji ɗi eɗen ɗamini sinno koko defeteno tawat ɓendi alhamdulillah saabu ɓeto ɓe gari ɓeeti kayitaji ɗi nannama signinama heddi tan ko bagage o ara e potoje ɗe darne ɓoggi ɗi mbatte courant jippo e galleji ɗum tawno ko heddi hedde yontere en tan mi jokkotiri e keynorɗo ɗum o ko debbo ko musidɗo o wino mbo ara ha ɗo ga o yiya kono mbiɗa andi ɓittir ɗum o wi so Allah jaaɓi o arat ha ɗo o wi joni noon comme ndungu ari ni ɓe mbaɗa programme potoje ɗe te kasin sinno ko ceeɗu ɓuratno kono joni koɓe koko ndungu te ɓe jiiɗi yo ara te guese ɗe gawama kala guesa ɓe ndewe e mum ɓe mbaɗan jomum dédommagé sinno ko ceeɗu noon ɗum tawataɓe hen kono joni caggal ɗumene toon ɓe ɓeyda ɗum e budget he e o wi potoje ɗe ɓe lima ko fotata nadde ga e potoje immade toon to goddono ɗo rewa ɗo yawta ha ci'e goɗɗe ɗiɗi walla tati no yeeso ɗo ɗen koye département Nioro kono ala courant ala frontiére ndiyam ala frontiére saabu enen ɗo koye département Kaolack arrondissement Koumbal commune Kerbakka ɓeya noon no wawi taw ko ganta ka heɓe jeeya kono noon ɓe mbi potoje ɗe ɗe gara caggal ɗum ɓe calcula hoko moƴƴinta ɗum e kabaluji ɗum kadi foof aroya nden noon wona no cikkuɗen ni yo bifte joni wona joni laamu gueɗe mum mbano an ɓuuri kam andu saabu ko mumen fof ko ma winde digne signine haalde fuɗɗa waɗe kono ni hen kam en pelliti arat si Allah jaaɓi inchallah ceerno no wayno haɗen e lewru teddundu lewru gammu kadi ɓe ganduɗa hande si gammu terima tan kamen ɓe ma radio ji mumen ɓe kaala ɓe mbi wonande nde gammu jeeyaka e diine l'islam en wona diine ko en bida saabu ko en sosa ko caggal nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam an holko mbiɗa hen eyyi ko adi fe ɓoyen ko gandal mumen tolni ɗon e miijoji mumen neɗɗo kala ko haali andu gandal mum ɗon yahrata miijo mum ɗon yahrata wa kullu alimin yusalu an ilmi ganda fof ko fodde gandal mum ngal tan si tawi aɗa mawnina nelaɗo Allah ko a julɗo goɗɗo imima towi ko mbaɗata ko bida ko bolle puyɗe wi ɗum eyi tan hattama mbatta hattama wadde ko mbaɗata ko sosa caggal nelaɗo Allah ne heewi si wiyama kala ko sosa caggal mum ko ɗum bida ko sosa caggal mum ne heewi teɓɓe ɗen kucciti hen o tawaka o yamirano hatta ene waɗe kono koko moƴƴi joni sa laari tan gammu ko konngol jolfe walla konngol sereraɗo jolfe ngol ɓuuri nandu kono sa immima ɗo yeehi caggal lesɗele goɗɗe ɗe mbiyata gammu kana ko joni tan Sénégal naɓe dabti hewɓe mbatti wiide gammu kono ko mawludu nabawi min tigui to janggatnomi hoore ñiwa ko mawludu wiyete yawti yeeso hanti ko mawludu ɗo noon ko fuɗɗi ɗum ko e nder Sénégal ko Mame Alaji Malick Sy Tiwawon on fuɗɗi mawninde jemma jibinede nelaɗo Allah ɗo ko andi ko feeñi ko yi'a on tuma noon ne waɗi sereraɓe lamɗo wiyeteno ko Mbegane Ndour hoɗno ko ɗum wiyete Kahon funnague Kaolack kamen ne hitande fof ɓe kawritatno ɗon kamen sereraɓe o e wondiɓe mumen ɓe gona ɗon lebbi tati on tuma dina l'islam yajani ɓe mbara gay mumen ɓe gona eko wiyete ko noos a faami de fodde lebbi eɓe e ɗum joni noon Mame Alaji Malick Sy nde yii ɗum o wi kamne yo eto o darna hunde nde ganduɗa na wawi nde ñifa ɗuma saabu yahadani e diina
o waɗi organisé mawludu toon to Tiwawon o nele mam Alaji Abdoulaye Niass Kawla o wi ɗum on ne yo wat ko wayi noon on ne noddiri nde serraɓe tini ɗum noon gammu Tiwawon o ɓe mbi sen gammu ba momit mu ngi oote denɗirawo mumen on ne nodda kamne hono ko ɓe noddata ko sunu gammuɓe momit dafay oote o wiɓe aha kay miɗo nodda de kono on gandat ko noddanmi ko ngo nodda ton ko wona goto a faami de ko ɗo konngol gammugol immi kono 12 Rabiul Awwal ñande 12 Jofa 12 koye nden nelaɗo Allah jibina ko ɓuuri yaaj kono fof ken fillaɓe tan saabu won wiyoɓe ko adi ɗum won wiyoɓe caggal on date kono no on ɓuuri yaaj kono no woodi wodani Allah andi hanti ko tokora ñalande tan mbaɗeten walla wona soko 12 13 14 ɗo wawi wonde fof ko tokora ñalande par ce que nde yawti nde ɗo dañano kay nden yawti nden si wonde ena waɗe ko tokora ndeya tan walla wona nden noon ko nden jamma o mawninte aduna Allah he fof no pamirten joni o mo ganduɗa kam o gonɗinani ɗum oto mawnin kono si moƴƴoji woto wi mawninoɓe hunde sabu go jawdi mum yahani hen ɓe lamdaki ɗum ɓe belnaki ɗum ɓe toraki ɗum ɓe naftoraki gandal mum nden noon kamen waɗoɓe ko gandal mumen ɓe jogui gandal mumen ɓe naftorto jawdi mumen ɓe mbaɗata nden an hono en jeddirta ɓen so tawi wona a yidde yeddutire kay kono ko nelaɗo Allah waɗano no ɗo waɗe mi addana on men 2 walla 3 tan ko adi fof juma mum ɗo leeli tuma nde o woni ɗon kam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam juma o dañano mimbar on aɗa andi mimbar dañano en ko ɓalal tan ɓolal wondo ɗon e jamanu Seydina Aboubacry Siddiq mimbar ala hen e jamanu Seydina Omar ibnul Khattab wonno amiral mu'minina ɓe mbi o woni duuɓi 12 kono ko famɗi o woni duuɓi 10 kay a faami joni no e nder hen ko ñawatnoɗo shari'atul islam dañi ɗiɗo hebduɓe o ñaawi ɓe te sa ñaawi ɗiɗo tan wasata hen loɓanɗoma sabu sa ñaawi tan mbo toɗɗa gonga totta goɗɗo fenande mum joni tottaɗo fenande o waɗi loɓre o acci ha fajiri o yeehi o wimbo juuloya o hewano juuloy ga o naɓori laɓi mum ɗeɗe mbeten juulayi woni cengɗe ɗe ɗiɗi fof no beeli o sindi laɓiki on tuma ñootol hewani mbo haddino wudere o ɗisike wudere he Umar julnata ɗo Umar jotti ɗo no tahi o ɗo no girbi o yiwi Umar laɓi laɓɓe ɗiɗi ɓe gaccoyani ɗum no way fof ɗen mbari ɗum no pamirta joni noon haqqillaji mumen wiɓe yoɓe mbaɗ mimbar almami o woɗɗito yimɓe sappoyol ngol seeɗa so tawi goɗɗo girbanima ɗum tan ɓe palito nan kay nelaɗo Allah accano ɗo mimbar Safa e Marwa sa he Makka ɗo woni ɗo Safa e Marwa ɗo dogeteɗo ɗo nelaɗo Allah dogano e karoje o dogano e ciment o dogano walla ko waɗa toga togi woni étage pulaar waɗa ko toga togi hande o sa yeehi toon ɗo dogatno ko less kono keewal yimɓe ngal e nelaɗo Allah ndi wuuri e keewal yimɓe ngal hande wona gotum yimɓe ɓesdima peeje garata peeje gari ɓe mbaɗi étage tiimi ɗo ɓe doganno mbaɗi goɗɗo ha joni woni 4 ɓena doga less ɓe doga dow mum nelaɗo Allah accano ɗum ɗon pourtant ko Makka woni so tawi ko bidane eɗen mbawi ɗo ko bida moƴƴo sabu ko ha yimɓe ɓe keƴa tan ɓe mbasa ɓittotira ɓe mbarotira sabu million ngaji yimɓe ɗo kawri kala leefɗo hen tigui sa rena keddoɗa ɗon ɗum addi Safa e Marwa waɗa Kaaba ka tigui waɗananoma tournanoma ko taari Kaaba ga o waɗanoma maha ɓeyana dogal dow ɓeyana dogal less ko peeje nelaɗo Allah accano ɗum ɗon juma mum ɗo nde o wuuri ñande aljumara si o darima wiyama imam ari joɗima yettima joɗima e mimbar he keɗɗo jungo ñaamo damal juma o jungo ñaamo goto daroto toon noddina ha heɓɓe toon ɓe nana keɗɗo damal jungo nano ga juma on daro noddina ha heɓɓe toon ɓe nana hirnaga juma damal gongal toon ngal gonɗo toon on ne daro noddina ha wonɓe toon ɓe nana radio ji micro ji ɗi guitti ɗum ɗo walla wona ko ɗum bida kono no moƴƴi sabu sa waɗi micro joni haala ɗo kilométre uji 4 5 nana sinno nde nelaɗo Allah wuuri ɗin radio ji ne ɗo ɓe mbaɗatno noon ɓe mbaɗatano eyo nden noon ko nelaɗo Allah accano ɗo ena ɗo ena yoɗni diina o ena moƴƴini diina o ina ɗo ha hewte wona ko boni nelaɗo Allah mo tawa gurdam annabi Adama o tawaka Nuhu noon Idrissa Ibrahima ha ɓe jotti annabi Isa ala hen ko nelaɗo Allah tawa sabu hakkude ko Isa ƴeŋtina dow asaman e ko nelaɗo Allah jibina ko duuɓi 100 duuɓi 97 ɗum woni fatara hakkundere
o yeehi o arani nden diina ala famide ɗum ɓe mbiyata fatara joni Isa ƴemtinama yeehi rasulu jibinaka duuɓi 500 duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi nde nelaɗo Allah fuɗɗi jibina nelaɗo Allah ko Allah haalde Jibril Qur'ana totti Jibril yo adda nelaɗo Allah nden hombo filli nelaɗo Allah annabi Adama no wurduno kam Hawwa hombo filli ɗum Idrissa no wadduno nela Allah ha ƴoñi ɗum nato e aljanna hombo filli ɗum Nuhu duuɓi 900 duuɓi capanɗe joyyi ombo nodda yimɓe mum e diina ha yetti annabi Isa gurtinatnoɗo maayo ɓe ha wiya Isa ɓe mbi o warama ɓe mbi o waraka kono ko selli ko o waraka sabu Allah wi Qur'an ko ma qataluhu yaqinan ko raɓɓiɗi hen ko o waraka bal rafa'ahullahu ko immino dow so wiyama no hooti dow no hawni Isa wona dow ruhu o immino Jibril addi wutte Mariama o ƴefti reedu ɗon ɗon jibini ɗon e ɗon walla wona ok joni on so tawi wiyama hooti dow hawnaki nden no nelaɗo Allah mo ɗum tawa Allah wi ɗum jooɗoto miɗen nela Jibril no Allah fillo ma ko yawti ko ɗum tan woni ɗo enen yimɓe ngar pilloɗen tan nelaɗo Allah no wurduno ɓuren ɗum yiɗ ɓuren ɗum mawnin ɓuren nangude e diine men ɗum de woni gammo ngare mi fillo on tan ko yawti ko heddi en ko si goɗɗo ɓornima to paɗe ari waɗi e ko jiida ko noddira ko wala taziru waziratun wisra ukhra bakkat rabtata an ko noddirɗa ko ɗum tagi noddirɗa si goɗɗo ari noon addi toon ko wona ɗum ko kam windante ɗin bakkatuji kono an a noddirani ɗum a faami nden mbiɗen ko nelaɗo Allah accano ɗo na ɗo ha heewi nelaɗo Allah accano ɗo meselal ala nden noon hono ñotirta wutte mbiya nelaɗo Allah ɗi ɓornotono ni o ñotiratno nelaɗo Allah en ko haddatonoɓe guuɗe joni an ƴefta comcol ma ñootol ma ha para mbiya ngol ko ni nelaɗo Allah ñotiratno ni o ɓornotono a tooñi ɗum par ce que taw meselal alaɗo saka ñoote ɗum ene jeeya ko jinnoɗen laɓɓin ko heddi ko sernaɓe men ɓe ganduɗa kamen puɗɗi in tawɗen ɓe hen walla si ɓe gonno majjuɓe ɓe gonen majjuɓe ko fuɗɗi koye Cheikh Oumarul Foutiyou radiallahu taala anhu ha jippi ha yetti ceerno men ceerno Amadou Oumar Sow hoore ñiwa ha yetti o ceerno men El Hadji Ahmad Deme Sokone ɓe mbiyatake wona anduɓe mbaɗɗo e diina ko meeɗa waɗe diina l'islam on newe wona gando joni ɓenne mbiya ganda si tawi ɓe ganduno mawninde jemma nelaɗo Allah koko boni ɓe mbaɗatano ɗum te ɓe jamirtano yo waɗe joni noon jemma o si ari ko mbaɗeten hen goho ko wadde ñamde fof en ñama belto sibu jemma o mbaɗa ko yarete fof en jara belto sibu jemma o e sibu joom jemma o kowona ɗum bawde julde nelaɗo Allah juula e mum te ko Allah wiyen mbaɗi diina l'islam e ko fof la ko waɗi hen Allah wiyen juulani o wiyen jaa makka o yahani o wiyen koor o horani hoko waɗe diina l'islam julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam julde e nelaɗo Allah tan te Allah wi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kam Allah no foti ni en ganda walla eɗen gandi kam e malaikaji mum eɗen gandi malaikaji no poti en ganda enen wonɓe ɗo ɓe tan goto men foof ne wonde id yatalaqa al mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali mo kala men ne wonde malaikaji ɗiɗi joni enen wonɓe ɗo ɓe mo kala malaikaji mum ɗiɗi si jippima ɓe joɗima to en joɗima ga hoɓe ɓuuri heew malaikaji ɗi caggal mo kala men ne wonde ɗiɗi enen sen joɗima to goni yimɓe nogas malaikaji ko 40 gonata walla wona nden noon Allah e malaikaji mum eɗen gandi malaikaji no poti o wi kam o juuli e nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam kam e malaikaji mo fotani ɗon ko waɗi ko tan no yona kono wi ko ya ayuha alladina amanu onon gonɗinɓe min Allah ko kalatmi ko juule e nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam nden mo gumani on noddaka comme Allah waɗi précisé woni o tengtini o wi ko ya ayuha alladina amanu onon gonɗinɓe ɓe min Allah ko kalatmi ko juule e nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam nden so goɗɗo wimo to wata juul e nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam wi ɗum eyyi an a noddano ko ande Allah noddi nde an a tawaka hen kono ɗum foof wonno neɗɗo o wawi ɗum yeddir walla wonno wawi ɗum haalir tawa famɗinani mo ma o saabu enen Allah waɗi en jiiɗo hayso wona diina o walla wona diina o ari tawti jiidigal ngal nden min simiɗo waɗa hunde an a gonɗinani ɗum wonto tan mbasa hen dillu gaccida kam hen min kono wata mi nantanma saɗa ƴoƴi wata jam mi nantanma saabu sa wi ko mbaɗanmi ko bolle puyɗe ko bida ko ni simi nanti ɗum welat kam welata kam mawɗo gorko waɗa ko hunde e diina kam o nangino koko moƴƴi ɗum jarana ɗum o tampa hen kala façon tampere
an ala ko mbiyata sona on ko tampat ko fof ko bolle puyɗe ɗe pirtani haydara on ko jiiduɗon fof hayso onon jiidi yumma e baaba o weltantakoma hayso onon jiidi yumma e baaba o weltantakoma ƴoƴɗon ne jaɓa bandum lowana ɗum jaɓata te dina o ko piri tan ko piri ɓoli min bagara ila bi rabbinnas ko haala Allah toti jibril yo addan nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ala jeddi kono defte keddiɗe fof ko kewi ko fof ko neɗɗo hon ma tan windi ɗe Allah okki ɗum kattanɗe e miijoji e gueɗal ngal o dañi a dañani tan o windi deftere nde nden noon an o mo ganduɗa a janggani a waɗani deftere dañ himɓe wawde janggude wadde deftere ande pour aroyoɓe caggal ɓe daña ko pilli e ma kono enen ala kono waɗanaɓe howango tan wiya waten puntu howango ko wiya kaari wi fof mbiyen tan ɗum ene jeeya ko tampini en te kala mo jiiɗa haqqil mum daɗi gandal mum wi o malama o yoloytako kono gandal ma si daɗi haqqil ma joloyoɗa saabu aɗa sukkat gandal ha ngal yoloy ma anda no woodi walla wodani ko prix ɓoli ko kaleten ɗo ko fof en kawri hen enen en pirata heddiɓe ko noon tan nden noon nde nelaɗo Allah wuuri gammu wawano wat e gurdam mum wawano wat par ce que o artamo manta hoore mum Allah manti ɗum o innaka la ala khuluqin azimin ko a joom jikku moƴƴo par ce que Allah neani ɗum hoore mum ɗum tan foti heddiɓe ɓe noon yiruɓe guite mumen moƴƴere ndende o waɗi ɓen ƴefta nden moƴƴere kaalande ha softina yimɓe ɓe sa wiyama nelaɗo Allah no waɗatno ni tan saabu ma yidde nelaɗo Allah a dañat coftal yidde wadde ko wayno walla wona ɗum ko gueɗal ngal Allah hokkuma nden noon ko mawninten ko jemma jibinede nelaɗo Allah no selli nelaɗo Allah waɗano ɗum kono ñalande si artano ka o weltotono o defatno ñamde walla ñamde nde wakle ñalande nde ɗo jibinano si nde arti o waklatno ñamde nde hayso wawa defde ñamde wonde o waklatno nde exemple o wowno defde ko sombi ngol o waɗa moni walla o waɗa ñamde wonde ko ɓuuri ɗum wel nden so dañno ngaari walla o yinno wadde ngaari waɗata joni an ko a giɗo mum Allah waɗi o immima ɗo aɗa dañi no mbaɗirɗa yidde mawninde ɗum ha daña hen gueɗal a mawninata walla a mawninta saɗajoji ɗum daadi mawningol jamma jibi nelaɗon kono noon jeddowo ko jeddowo tan jangguɗo jeddi noon yeddotirte tan ko ɗum tan woni hen bisimilla machallah ceerno a lappini ko addi ko gammu e mbiyatɓe ɓe gammu ko ɗum bida ɗum ɗon foof a lappini machallah e ceerno mi yit garen seeɗa saabu joni joni e nder haala ma a inniɗo El Hadji Oumar Foutiyou Tall radiyallahu taala anu a inniɗo Serigne Ahmadou Bamba radiyallahu Rasoul inniɗo Alhaji Malick Sy selli ɗum fof ko gaye fulɓe hande no wayno sa aranno e leñol he no wayno enen ɗin gayi mi anda haɗum mbawrimi innir konngol ngol en ɓadakiɓe walla hewɓe en cagguinoriɓe ha ɓe keɓtama e juuɗe men e ɗum noon ne laya ha joni ga ɗo ɗo tolna eɗen dañi gayi kono ɗin gayi ni ɗi foti yekkitire ɗi jekkitiraka noon ha woɓɓe garta keɓta e fulɓe garta jooɗoɗen nden mbiya karende joni ɓe gacci haalsa pularo sabu ta ɓe mbawatani haal pularo sabu ɓe kaldata ɓe gona fulɓe ko ɓen gaari ɓadiɓe ɗum holko mbasirta hen leñol ngol eyyi ko adi fof welsidare na tawa welsidare ɓurata ɗon daña ko foti doganede yahane duuɓi ɗaɓɓoye Allah okkuma ɗum addanma tawa waɗna ɗum haydara belsinoɗa woni cagginoɗa hay sagginare wona pular ne cagginoɗa ha goɗɗo rondo yahda hen sagginare ko ɗemgal janana eno welsidade saɗa welsidi hunde tan nde naɓete belsinoɗa ha goɗɗo ara naɓa hono naɓirta waɗat hen miijo mum waɗa hen warñede mum waɗa hen foof mum joni mi holluma yeru tan enen ɗo gammu omo mbaɗaten ɗo ene waɗi immotoɓe ɗo ha Gambi ñen eɓe préparation waɗi immotoɓe ha Casamance kala tampere ɓe tampa hen mbaɗa quotidien ɓe ƴefta auto ji ɓe garan mbaɗɗo balɗe tati a faami de ɓe nanani pular joni ɓen si gari saɗa yiiɗi ɓe naftoroyo ko kalata ko ɓe nanani pular ɗa nani ɗemgal mumen a tawtoyat ɓe walla a tawtoyta sa ƴoƴɗo a tawtoyat ɓe ɗum tan woni hunde nde fof enen ɗe dañ joolaɓe aroɓe ɗo sarakulleɓe aroɓe ɗo bambaraɓe aroɓe ɗo si ɓe gari ɗo eɗen yiiɗi nanotirde e mumen kalanten ɓe ko ɗemgal ngal ɓe musni wama arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi liyubayyina lahum Allah wi hay nelaɗo goto meeɗa nel kala mbo nelata ko e leñol he o nelata ɗum
leñol mum ngol jeeya ko ha waaɓe laɓɓinan ko haalata ko joni Allah waɗi en dañi hoɓɓe jaraniɓe ɓe gacci galleji mumen ɓe guddi kuɓeje mumen ɓe gacci climatiseur uji mumen toon kala ko weeli ɓe gacci toon tumumen ɓe mbaɗi auto ji mumen ɓe duppi essence ɓe gaari ha ɗo balɗe 3 eɓe ɗo ala ko addi ɓe sona yidde Allah yidde nelaɗo Allah e dañotiral ngal dañotirɗen e mumen joni ɓen si gaari tampere nde ɓe tambe ɗaɓɓe ɗon accire juuɗe ɓole siɓe ɓooyi noon ha ɓe keewi ha ɓe ɓooyi ɓe keewi tawta yemɓe ko ɗum tan addi waklagol Tiwawon waklagol Toubangol fof ko ɗum kono fof ko fulɓe ɓolɓe ɗo kala inne ande ɗo ko Apullo a faami gila Cheikh Oumar noon ha yetti less kono noon welsidare nde ko nden naɓuri en welsidare wonde hen noon wonde nde noon moƴƴani saabu mbi hoddiro yanata koye hoore belsidiɗo sa welsidaki tigui hoddiro arata e ma nden noon anduɓe nder Sénégal waliyaɓe inne ande en ɓe pop kala hen mo wona pullo watma ko gonɗa ko caggal Allah kono fulɓe ene belsidi puɗɗum koye hoore am walla puɗɗum koye bandam en nden noon ɗum ene foti nadde ko emen gaccen ɗum tagat no dañɗen fof biftena ɓe caloɗen in eyi ceerno leñol ngol hande pelle ɗe ɗe kewi de hande sa hande pelle fulɓe ɗe hande ɗe gasata ñande kala yiyat pelle ɗe ɗe ɓuura ɓesdo kono ha joni dental ngal heddi koko addi ɗum ne poɗɗa eyyi dental ngal weeɓata mi anda ko mbaɗɗen te mi jogui hen hono amen ha heewi ganda ko mbaɗɗen ha tagui en mbawa hawru saabu enen fof eɗen gandi wasde men hawru ko ella wasde men hawru ko ella mawɗo e nder men min miɗa andi an ɗa andi ɓe jooɗi fof ɓe gandi kono eɗen kori hen kawru pelle ɗe koɗe keewi ko fof sino ɗe gonɗo fedde wotere nden ɓureten dañ gueɗal kala ko heewi huule kala ko huula ittane gueɗal kala ko renti heewi tan huulete so huulama tan ittante gueɗal a faami laamu hulani joom jawdi hulani joom gandal hulani goɗɗum laamu huuli ko joom yimɓe enen noon ken joom yimɓe kono en dentani ɗum de pelle ɗe fof sino gonno fedde wotere tawno en jeehi kono gowɗen ni wi tan joni o saggiti kam ɗo enen pullo mo jiiɗa fof kam ƴoyre mum hoore mum de te wonani pullo tan neɗɗo fof haqqille mum ɗum yoni haqqillaji ɗi si cortano ɗi mbaɗa e beelu ɗi naɓa to luumo to hande ɗi gartatno laamu sodata par ce que mo kala haqqille mum na ɗum yoni nden homo sodata te ƴoƴɗo ala komo nannuɗo haqqille tan woɗi ƴoƴƴotoma neɗɗo o boni ko ƴoƴƴo ala ñelɗo noon no woodi ko wiyete ñelde e ƴoyre jiida ñelde woni o télévision walla o moto si yakkima ɗa ene wawi moƴƴintini joni ɗum ko ñelde ma taw a waɗani mécanique walla wona ɗum kaɗa ñeeli kono ƴoyre noon ko sawat foof nden noon somi nande e ma haqqille tan mi wona ƴoƴƴotoma par ce que ko jiyatmi ko ɗum jiyata on mbomi nandani haqqille o miɗa nangui ɗum ko ka angaɗo kam ne ƴoyram nde o nanguiri kam ko ka angaɗo saabu kam koto ha angaɓe to woni nden ƴoƴƴo ala komo haqqille ma nande e mum tan enen noon ɗum woni ko tardini en kono caggal en gandi ko ñawmen eɗen kala jemma ñalama horaki ñaw o sellat eyyi guetoɗen tan no selliri mbawen enen fof fulɓe fof gonen haɓɓere wotere tan weeɓani noon kono mbaɗen tan guetoɗen horaki ma dañ ñalane dawde Allah walla en yo Allah wallu en wona ko weeɓi kono ndu waɗen tan eyyi machallah heɗen ndungu ceerno ka gaynako ka demowo hol message mbeɗoɗa e aynaɓe yo remoɓe par ce que aɗa yiya hitande kala haɗa en tampa haɗa noddireɗo kala yakkere waɗi ɗo neɗɗo yoɓnitama ɗo ina woni caɗele ɗe ganduɗa heɗen ɗe guura si ndungu waɗi hol message mbeɗoɗa remoɓe yo aynaɓe guiɗotoɗen wiide fof ko jomumen muñotira saabu ko muñal wawi foof enen fulɓe ɗen jima jimɓe mbiya muñal wawi guena walla wona sen muñotiri tan fof heƴan nder men ñanden mi anda so ayi vidéo puntuɗo o mi winoma yaneldam numéro waji o ko ɓalejo o tawi nayyi pullo nayyi nder guesa mum walla nayyi gaynako hay so wona pullo o riwiɗi seese o wi ɗuma len wax dara man baykat la sammakat la ni o wi a hettima vidéo o wi nayyi ɗi mbaɗani haydara ɗum wona yakkanta ɗum haydara o riwiɗi seese ha ɗi jeehi joni sinno jakkanaɗo fof noon waɗata est ce que probléme na daña dañatano heddotono mo kala ko haqqille mum yahdata kono mbimi ni tan kono anɗa sukke jawdi ma darini di ko hen teddata hen dañata kala ko dañata nangude juuɗe sappo kono andu nino ndi wa e ma joom guesel on e noon guesel ngel wa e mum ren ko ma ko kamne so yettima ɗo rena guesa mum bo rena guesa mum so tawi ala ko heddi sona jawdi ma jawdi heewi tawa e guesa ena noon wiye kono guesa si remama e dow lappol walla e dow weyndu nden kay guesa ba tawa e jawdi ndi kono non wayi fof so yakkere waɗi hen yo jooɗe haale kala ko haala hawre
koye muusi joddama haaldama tan nanotire si nanotirama probléme o yitetake si yitama ne ñawdo walla ñawdota ko ɗum tan woni ella o de ko en ballotir tan muñotiren ɓooyani ndungu o ɓooyani dabbude nde ɓooyani fof ɓooyani te ko enen ɓolɓe jawtirta heddotono mo kala haqqille mum yadata kono yo Allah wallu en ɓeyde nden ka mum e men ceerno machallah no wandi émission o gasoyi hol teragu mbaɗata à travers laamu ha travers ɓesgude fof eyyi laamu ngu de kana ɓe tinno ɓe ganda kamen ne Allah waɗɓe ɗo tan hande hade janggo ɓe ganda ɓeɓe ɓe keyni na waɗe mumen ɓurɓe ɓe ko feeñi e ko suuɗi kono Allah wi kamen keynoto ɓe gandir noon ko Allah okkiɓe in qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u ila akhiril aya sa andi ɗum a foftoto te laamu ko ɗowdi Allah gondi e aduna zillun min zillillahi ɗum tagi kala mo nangue wuuli dogana ɗowdi toñaɗo fof dogana police walla gendarmerie kono sa yi toon ko gorko hono ma tawata to waɗani juuɗe nayyi waɗani kosɗe nayyi waɗani noppi nayyi ko hon ni no mbaɗa noon wayi kono kam o janggi ha ɓorni mo wuttiyel ngel ganduɗa kala ɓorniɗo ngel wiyama ko lamɗo kono a taƴori ɗiɗi ɓorniɗa ɓuuri wutto cher kono a jaɓi kala ɓorniɗomo ko lamɗo so mi ya jooɗo e nangue a jooɗoto walla a joɗotako a jooɗoyto par ce que a jaɓi lamɗo wima noon nden noon kamen lamɓe ɓe yooɓe jurmo ɓeɓe ɓe keyni miskineɓe ɓe ne gona e peewal jaɓa wonde e peewal kono no waɗi ko ɓooyi ko ganduɗa ɗum ɓooyiɗo annabi Ibrahima suudu woturo joguino pour hoɓɓe a faami Allah ɗum mutal nangue no naayi ala koye dingue no mutta tan fenade yetti iɗum Ibrahima an woni annabi Allah gonɗo e asaman e less asaman e lesdi he komi koɗoma o ɗum bisimilla suudu woturo jogui mi yawtu toon fenade yetti ferli ɓooyani seeɗa gonga ari gonga ɗum Ibrahima ari mi koɗoma o wi he an mi jippini ɗo fenade joni te ko suudu wotoro dañmi o hollam ɗum no fenade kay min wawi ɗum o wi ɗum mo nder suudu to fena gonga yetti salamu aleykum fenade wi ɗum aleykum salam o wi ɗum funtumi naata on yaltumi naata o ɗum boni an o wi min gonga o wi ha mi wiya ko tagui miɗo funta o fada mi ara ma gonga yetti hamƴi fenade ha ɓiici weddi ɗum kene gonga yetti ferli ha ɓooyi laamu ari laamu wi annabi Ibrahima mi koɗoma miɗa ɗaɓɓa no mbalmi o wi ɗum bisimilla ma suudu wotoro dañmi de mi jippinino toon fenade gonga funtini ɗum te andi mbiɗa andi an wawi gonga o wi bisimilla hollam ɗum laamu yetti salmini gonga wi ɗum boni an o wi min laamu o yaltumi naata o wami saabu o wi saabu accumi tawma toon yetti hamƴi gonga ha wulli timpi ɗum kene laamu anti leeli felliti yo wal haqqe ari haqqe yetti wi Ibrahima mi koɗomade jemmini o wiye woturu dañmi mi waɗino toon fenade gonga funtini ɗum mi waɗi toon laamu mi waɗi toon gonga laamu ari funtini gonga anne ari hollam ɗum na wonata tan haqqe yetti hamƴi laamu ha wulli tippi ɗum kene haqqe wallin ɗon ha weeti ha ɗo gonɗen ɗo gonga wawi fenade laamu wawi gonga haqqe wawi laamu ɗum tan woni ɗo tabu ɗum yahata ɗo ha ɗo ɗo gonɗen ɗo nden noon laamɗo si andi ɗum o renoto haqqe walla o renotako eyyi kono noon ko aduna wayi noon nda waɗi mo gonduɗen enen ne kamne en mbawa sertude e mum par ce que Allah waddi ene mum en ganda ko waɗiri en woni iblisa walla cheytane en mbawa sertude e mumen e kono noon en mbawi fadde feere noon daɗirɗen e mumen kay comme Allah holli en no mbaɗeten ha mbawen dal nden noon yo Allah wallu en wallitiren celɓe eyyi bisimilla kala mbo ganduɗa aɗa notito ɗo e Saare Sutura Egge andu a noddama ya are jaam tawa en ɗo e jaam gona ɗo e jaam kota e jaam tawtoya jaam wota ko jiiɗa sona jaam wota ko nanɗa sona jaam enen noon la ko jiɗɗen sona garɗo arde e needi saabu ko needi woni ko ganduɗen ɗum kollaɗen ɗum ganduɗen kala garɗo koko Allah koɗo men enen fof walla kam bom jippinde hoɓɓe ɓe kono woni suka mum mawɗo mum ko yowon e needi tan ɗum jiɗɗen ko haalete ko sinama naɓori bisimilla jooɗoɗa kettoɗa si tawi an andi ko haalete ko naɓoranima yani tampinanima a yafama kono ala ko jiɗɗen ɗo sona jaam ɗum noddeten ɗum ganduɗen ɗum jiɗɗen ɗum noddirten kala ko goɗɗo hollirɗo ko wona ɗum no tooñi en tan nden noon jomum en gara garda e needi gara ɗaɓɓa jaam daña jaam kota e jaam ɗum dal on ko jiɗɗen wagginde yimɓe ɓe mo kala yo tinno tan si tinnima tan Allah walla yo Allah wallu en wallitira en cellal yo Allah weɓnan en foof men weɓnira sibu moƴƴere mum e manggu mum e yurmede mum e mbawka mum e teddungal mum e sibu nelaɗo mum Muhammadou Rasulullah bil haqqi
sallllahu alayhi wa sallam. ɗum dal enen jeeya e daaɗe jinnoɗen weddo anne Allah jarama jarama min jarnimama ha yeeso Allah min jarnima radio télévision fulɓe machallah notima inde mum tigui saabu ko heewe gueɗe men ko toon jawtata nden noon Allah waɗi anna waɗi foddema yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah en battuni ko arata tawa eɗen ɓeydi en gustaki mbo wuuri ɓuura e men mbo wuuri ɓuurane en yo ndew Allah ko jaɓa mbiyahi nabil Mustafa sallllahu alayhi wa sallam ɗum dal ene jeeya ko jinnoɗen weddo joni bisimilla présentation ɗum potnoɗen idor kono wuuri si rufani tan jungo men ñaama ɗo ko ceerno men ceerno Baba Diallo ko miñirawo men innira ko ceerno Baba Diallo ñoomi machallah ko gandaɗo wonande anduɓe ne gandi ko gandaɗo eyyi ceerno Baba Diallo ñoomi ko ɓiɗɗo ceerno Oumar Karang ceerno Oumar Karang ɓiɗɗo ceerno Mouhamadou Diallo soɓɓulde en kuccani toon eɗen jogui ko haalɗen toon koɗen kuccani won tokora mum mawɗo ko joolinoɗo e moƴƴuɓe o yoolino e moƴƴuɓe foof o ko Chérif Mouhamadoul Ghali o inniri ɗum e kala goɗo nande histoire Cheikh Oumar nan histoire Cheikh Tidiane nanat inde Chérif Mouhamadoul Ghali machallah on innira o ko Chérif Mouhamadoul Mouhtar Chérif Mouhamadoul Mouhtar woni gonnoɗo o kaay on ceerno Hamme Baba Talla kam okki ceerno Hamme Baba Talla wirdu Tidiane ceerno Hamme Baba Talla ciloñ ko qadiriyanke wonɗo ceerno men ceerno Ahmad Abdou Oumar so hoori ñiwa ko toon janggi Chérif Mouhamadou Mouhtar okkoyi ɗum wirdu o ko Chérif Ibrahima on kam tokora mum no wuuri yetti Allah na e jaam Ibrahima Chérif Dia ko ɗoyete Gemmu kono koye nder Sénégal ɗo jooɗi o ko miñirawo men biyeteɗo Souleymane Ba mbeɗum Sile Bijji Fari ɓe ko ɓesgu men so o ko miñirawo men ɓiɗɗo kaw men ɓiɗɗo gorgol men fof hawriti ɗo e o wiyete ko Nafisatu so yetta ay ko nanguno fof acci wi ara hawrita hen ɓe ko sohnaɓe men o ko Hawwa Ba o ko Aminata Ba ayi machallah heddi ɓene to jooɗi to ɓe nawawi taw ɓe keƴanɗo walla naɓe wulani mbiɓe jooɗo bowal to tan kala ko kaleten tan jottinen ɓe kono machallah si yaajoyi tan fof en keƴaten si Allah jaaɓi bisimillah Allah jarama jaram Elimane Ka min beltima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe on jettama on jarama on ɗo ko ceerno men ceerno Amadou Ahmed Diallo yewtanatno en ɗo e gammo o haali ɓuure gammo o haali noon o jaabima ɓeɓe gandani ɓeɓe mbiya gammo ko ɗum pida o labtini ha en laaɓi o arani en seeɗa e ndungu he waajagol ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni remoɓe e aynaɓe o gasniri ko jettore noddude yimɓe gammo ngo inchallah ina hawrata ko talata balɗe 25 e lewru jeetaɓru ndu ndu ganduɗa ko kam ndu gonɗen inchallah ɗo e Sahara Sutra Egge wadde musidal ngal foof noddama julɓe foof noddama wonɗo e présentation e Elimane Ka noon totta rendez-vous lawol gongol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.